الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظاما بلى قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أماما يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيره سبحانه وتعالى نديرو سيمور أيها المؤمنون أنجي سيمور ndeɗo simore wiyetede la uqsimu koye cimoje ɗe ganduɗa Allah mawɗo o wondiri no foti ni o wondiri hoore makko o wondiri yawmal qiyamati famɗani o wondiri kadi fittandu no ganduɗa hondu ɗanino walla hondu yiɗa feedeta toowal hono wurono feedeta ɓuri yodde yani allati la tasilu ila martabatin illa talabat ma fawqaha fittandu ina jeeya jikkuji mum kala ko dañi wonanta ko ko ɓuri ɗum kala ko dañi wonanta ka yawtude kañum alaɗa haaɗi ƴeewe tan no laamu wayi mawnude ni kono noon so ari ha wiyama kay laani fof wokkante kadi ko yawtude hay goto hedde woto fof sona kañum wala ila haalin illa ahabbat ma talaha siko tawi ko gonɗiɗo so dañiguel gongel ngel no sawdi kadi wonanat gongel ngel yani ɗum tagi fittandu e nder ko yiiloto ko yiddeji mum e yidde timminde hoore mum oɗo aduna ina woni toon aduna goɗɗo biyeteɗo aduna malal to yawmal qiyama e aduna goɗɗo wi aduna malkisagol wonande yedduɓe saliɓe ɓe ɗum tagi ɗeɗo wondore e ko nande mum fof subhanahu wa taala hongiri ɗum noppi saliɓe Allah ɓe noppi saliɓe Allah ɓe Allah waɗiɗi kon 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 e cimoje mbaɗe no laaɓu simbi yawmal qiyama fahum kanu yaksimuna bil adadi wal umri wal kaabati ɓe gonɗiranno hanki ko barke baaba beela ɗum ala e men ɗum ko bida ɓe goniranno hanki ko bil qamar mi wondiri lewru beela ɗum ala e men ɗum ko bida mi wondiri kaaba ɗum ko bida julɗo sino wondira wondirta ko jeyɗo o wondirta ko jeeya ko jeeya ko wondirtaake ko taga ko wondirtaake ko tagɗo o wondirte kanko Allah noon nde o ari nde o yiɗi hollude ko kanko wawata wondirde hunde o feññinana yimɓe ɓe hunde nde o wondir nde no fayida mum foti ɗum tago wi la uqsimu bi yawmil qiyamati batte haqqillaji simore nde no tiiɗi nde ala yaafo e haydara nde wi ko ken honde yoori tan ko simore lattude Allah wi ya Muhammad la uqsimmi wondiri bi yawmil qiyamati e oɗo ñalawma ko taki mi wondirde yawmal qiyama ko ñalawma mo ganduɗa kulhuli mum ina mawni ñalawma mo ganduɗa nelaɗo sifima mo hono no goto sahabaɓe biyeteɗo Adi ibn Abi Rabia o namnima nelaɗo ga yawmal qiyamati goto sahabaɓe wi nelaɗo yawmal qiyamati holko woni yawmal qiyamati holko ɗum woni holko ɗum jogori wa o
o wi nelaɗo mata yakunu wa ma haluhu wa amruhu honde wonata siko woni hono wayi hono affaire mo woori nelaɗo salawatullahi wa salam alayhi wi ɗum law ayanta dhalika al yawm law ayanta dhalika al yawm فقال ويم لو آينت ذلك اليوم لم أصدقك ولم أؤمن بك أو يجمع الله هذه العظام وين لا من حيث من يون يلون إجتم مي غوندين تاما مي جبتاما ها الله فتتنا إيه مايد ديفو وقت غوتل فوي بلاسم haɗandi namniɗo nelaɗo yawmal qiyamati hono woori nelaɗo o wi nelaɗo haalani ɗum no yawmal qiyamati woni wi kalɗa ko no wawi wonde kono min ay somi yimɓe mi gonɗintama mi jaɓatama so wona neɗɗo maynoɗo ƴiye mum mbatta mbabba maynoɓe ƴiye mum mbatta ngeloba maynoɓe ƴiye mum mbatta gotel en fof wattana wonno ha dari ngeloba wonti ngeloba puccu wonti puccu neɗɗo wonti puccu kulla sey wonti no wonno on waktu noon so mbeɗa ƴeewa mbeɗa wawi wawi gonɗindema walla mi wawama gonɗinde subhanahu wa taala noon ari jabademo ya muhammad wi ɓi adama la uksinmi wondi bi yawmil qiyamati wala uksinmi wondiri ɗiɗo laamaji ɗiɗi ɗi diwani ɗiɗo laamaji ɗiɗi ɗi diwani to haala arab ɗi wona diwdi ko ɗi laamaji ɗi gadduɗa to banggal haala arab mbo wona la nafiya mbo wona diwɗo oɗo laam ko tabatinɗo ko ñinnuɗo wonde ko allah wi yawmal qiyamati no woodi ko koko tabiti mbatte haqqillaji sinore nde ne tiiɗi la uksinmi wondiri bi yawmil qiyama wala uksinmi wondiri bi nafsina fittandu allawama felouru hoore mayru felouru hoore yennuru hoore mayru so ndu waɗi ko boni ndu wiya hoore mayru a waɗi ko boni so ndu waɗi ko moƴƴi ndu wiya kadi ɓeydu ɗum taki imamul farrawi laysa min nafsin barra wala fajira illa wa hiya talumu nafsaha hay fittaɗo woturu dañetake lesasmane juulɗo e ndu wona juulɗo sona ina fela hoore mum siko ndu waɗi ko moƴƴi ndu wiya hoore mum ko hanma ɓeyda so ndu waɗi ko boni ndu wiya hoore ma kadi ma ɗacca wadde ko boni subhanahu wa taala wi mon wodori oɗo ñalawma oɗo beteɗo yawmal qiyamati na hafeere makko woodi walillahi an yuksama bima sa min halqi kooli ko allah foti wogirde tagore mum la uksimu bi yawmil qiyama a yahsabu l insan ayomo jaabowaji mon naane allah na jaabowaji o ono wiyete adi ibnu abi rabia allah na jaabomo e baaɗono makko ha yawmal qiyamati e communiste en tout yedduɓe yawmal qiyamati allah wimo a yahsabu l insan mbela ɓi adama sikki allam najma min mbawa rendinde iramahu ƴiwoñ koñ mbela ɓi adama sikki ko min rendinta ƴiwe mum bala no ponni ni qadirina mben min kattani an nusawiya min fonda ha fotano fonno bananahu feɗeli ɗi feɗeli ɗi no ponno ni ɓurdata feɗendu ngelobo e feɗendu neɗɗo gotel en fof no wano ya mouhammadou man wattu ɗum ko noon ɗi adama ene sikki min mbawa rendinde ƴeemu caggal deɗe ceerti mben min jogui ko min min kattani ko ɓuuri ɗum min min mbawi fondude feɗeli ɗi feɗeli ceɓe juuɗe ɗe ceɓe koyɗe ɗe min ndendina ɗum min mbatta holsere ngeloɓo no wonno min mbatta holsere mbabba no wonno min mbatta holsere puccu no wonno dendagal ko subhanahu wa taala meeɗi tagde subhanahu wa taala wima min mbatta ɗum no wonno ni yani hono masalan nde min jogui bawɗe rendinde ƴiye min mballi fooɗe min duttaɗe min mbattaɗe no ɗe mbano caggal nde ɗe ceerti caggal nde ɗum woni ƴiye dappuɗe woni hen ko maayi e nder deedi woni hen ko maayi gorama nder ndiyameje e nder geecuji jooni niɗɗe e ko ñamata ñaami ƴiye mumen ha laaɓi moƴƴi allah wima min gartir min gontira ƴiyeɗe no gonno woni hen maayiɗe nder laddeji ha hande jiyaka ɗe maayi toon ƴiye mumen hen ndu ubbi yaadi hen ha yayi wayto ma kanat nde min mbawi fondidde koyɗe ɗe min fondide juuɗe ɗe min mbaɗa ɗum no wonno ko nande e ngelobo ko nande e mbabba yani fa yakulu kama takulu watte ñamirde ne ñamiranno watta yarde ne yariranno wa fi dhalika khusran kabirun lahu
وتشريح لخلقه كل ñanden bi adama mo wadani ko moddi ha maayi tuubani ruttaake e Allah ha dare yeesa amen subaka ñande min ngare fottitinde ɗeɗo ƴiye min ngare fondude peɗole ceganeji min ngare futtinde leeɗi min ngare wattude ɗaɗi gotel fo heɓa place mum on subaka de ɓi adama mo waɗano ko haani ko foti ko yooɗi ñanden ma yi ko moƴƴani eɗen mooli Allah Allah wi ya Muhammad balko woni ɓi adama fotani bonde needi yuridu l insanu ɓi adama yiɗi ka liyafjura amama ha wirto ha hoya ha hersa ha dawa bondol amama huwa yeeso jomum ko ɗum ɓi adama anna yeni hoore mum kono wonde ala ko Allah wawani ɗum siko ɓi adama wi noon jogori ko fayde kono Allah ko wawi ko daɗi ko ɓi adama miijoto ko on nani de ko halte ko wote goppate mi yaha bal subhanahu wa ta'ala wi bal ko woni yuridu l insan ɓi adama yiɗi ko liyafjura ha ɓeyɗo caay sayagal liyafjura liyakuna fajiran bandi kaccor say gonɗo needi cuusɗo bone liyafjura ha feññina bandiyagal mum liyafjura ha feññina goofim liyafjura ha feññina wirtare mum e koyere mum amama mum yeeso jomum subhanahu wa ta'ala sabu wi adama ko ɗum yiɗi wala yatubu mina bal yusawwifu bittawba yama joomi tuuba hawnaki Allah ko moƴƴo ko ɗo tan heddi fa yaqulu amalu summa atubu bada tan ɗo tan heddi Allah wi wona noon caggal ɗum Allah artire men ina haalana men hakkude mum e oɗo jiyaɗo Allah batte haqqillaji yas'al yewe ɓi adama ne huccite amen ne wiya hono baguel no mbiɗon mon nane Adi ibn Rabi yewe tan neɗɗo kañum mi darnani ɗum hoore manni ɗum koyet wanni ɗum hoore mum fof ha timmi ala ko huccitta amande sonano wiya mi yasalina namno ayyana yawmul qiyamati wonde daranga darato a namnata ko beela maaro ustama a namnata ko beela hande beelama hirtu ko woni ma e darade yawmal qiyamati holko keblaniɗa ɗum siko tawi aɗa namno darga ina daro walla darga daratako holko keblaniɗa ɗum homo namno min namnal bondineji namnal woɗɗinde oɗo ñalawma namnal yeddude ummital namnal ngal ganduɗa homo waɗɗi bakkat mbo wawa tubde wa habba fiha wa wada gayra aadiyin bi aqibata ma yasna o ƴewani ko waɗata ɗum tagi subhanahu wa ta'ala ina jaabo o e qur'ana gasata yasalu ayyana yawmal qiyama homo namnomode darga darato ina waɗi nokku goɗɗo Allah wi wa yaquluna mate hadha al wa'd in kuntum sadiqin siko tawi onon annabaɓe kalton ko goonga honde darga darato hoɓe dutto hoɓe namno gueɗe goɗɗe hayhata lima tu'adun in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bi mabusin e nokkuji goɗɗe e nder qur'an wan noon ko qur'ana firata hoorem daiman ndeɗo wiya mon so jiiɗi nande ɗum on jiiɗi ɗum famde sikaɗa jangga ɗum a jangirat ɗum ta mahhul wota rattul wota mahhul newaɗa jangira seese ko kay firtata hoore mum yasala yana yawmul qiyama hoɓe namno hoɗe darga darato Allah wi wa yaquluna mate hadal wadin kuntum sadiqin won nokku goɗɗo wi hayhata lima tu'adun hoɓe mbiya woɗɗi ko podano ɗon ko in hiya illa hayatuna dunya hala ko jogorɗen ɗo sona wurde aduna tan no communiste en guuriri hande ni e namutu wona haya ko ɗo wurate ko ɗo mayete woma nanu bi mabusina ay ɗum ɗo koko haalano gila arabeɓe garani gila qur'ana ɓeelani arde gila langa arab haalaka ɓe mbi ko ɗum wonata hoɗon nana ko halte ko subhanahu wa ta'ala e nder oɗo aya usara ma salafa ɓe jeddiri ummital gueɗe ɗiɗi gueɗal gadalal ngal ɓe mbi ɓandu ndu no wata feccade sa maayi ni tew yaha ƴiƴam yaha ɗaɗi jaha ƴiye e jaha hono ɗum wontirta ha wonta gotum hono rendinta ɗum ko hen gueɗel gonguel ngel hoɗon gandi neɗɗo so maayi ɓe mbi hendu arat hendu sara ƴeewoñ koƴ weddoyo ɗum funnague weddoyo ɗum hirnague serde ɗum wiƴa ɗum sara ɗum ɗum waɗi ɓe mbi a yahsabu l insanu allah najma idamahu Allah jaabi fala qadirina ala an nusawiya banana gueɗel gongel ngel ko woppitade
woppitaade ko weli ɗum woppitaade e tuñooji mum yani o yiɗaade o ñiiɓata yani ɓe mbi ko ummital ala dendal ala subhanahu wa taala jaabiɗo geɗe tati nani ndeggondiri ɗo ɗe ngara o waɗaɗe mandarga yawmal qiyamati koɗe alamande yawmal qiyamati siko tawi ɗeɗo tabati janngo e yeeso mon onon juulɓe gande ko yawmal qiyamati ko Allah haali ko goonga holɓe en geɗe tati alamandeji yawmal qiyamati fa ida bariqa al basar siko tawi bariqa o ko billuwa ko weebi bimana tahayyara wo duhisa onon nanoɓe janngoɓe lugal arabi bariqa so weeni onon gandi ɗum de pula so weeni gitama andi neɗɗo sina yahanno tan haa yi bolle temedere tan no mbaɗi ɗum galle o wawa dogde ɗo daɗa o wawa ɗiwde o wawa sorde godiri hoɗo no ɗemɗe mum no jahara ni ina ɗaɓɓuma modde gotirin hoɗo wawma modde hay hunde ko joguiɗa hay sa joguima koɗe million goroji fondi e cawal Moussa goragal Moussa noon foti hono salali Mouhammad jangata ñanden no foti hol fatiyaji dursittoɗa ñanden ko foti yo Allah danduma so ɓooyi kumiguel ma guel watta ko no majjirta ni jangol jagganma ha hunduko ma waɗa maɓɓa kulo Allah wi sika tawi subaka finema subaka ma ganduɗa weeni guitoñ ma ko natti andude ko ƴeewata ko gandi ko jiyata barika so weeni albasar guite so gidama neɗɗo so gidama ɗo ko yiyata ko ƴeewata ɗum ko sikkata on yiye ko yiyani ɗum on subaka ñande tunɗon heen ñande weende yani mon yitere goto mon ƴeewinde majjata on ko goo koye alamadeji yawmal qiyamati ñalawma goɗɗo Allah subhanahu wa ta'ala wiya Muhammad wa khasafa al-qamar o momtandaneri lewru ha laaɓa ko gandi lewru waɗi ko lewlewal o ittangal siko lewru ittama daneri muyante jemma niɓɓo hono jogori walirde no neɓɓo no jemma niɓɓodiri ni lewru ittama daneri on jangina hanki isa samsu kuwirat naange ɓortama karanmi wa ida nujumum kadarat koode ɗe ittama ha laaɓi ɗe pittama ɗe haɗe laaɓi ko ranwono ko fo ittama wa khashafa al qamar lewru ne hurtama karanmi ko ha laaɓi hono jogori finnerede ñade ñaden jaro tanganama hutana tangirde ɗo yara ala yawtama subhanahu wa taala wi gueɗel gongel ngel o wi ñande hen wonɗo wimon keɗe no qur'ana yuri hulɓinori wo jumi as-samsu wal qamaru naange lewru ndendine no ɓe ndendinirte ni oɗon gandi ɗum wona ko moƴƴi saabu so yimɓe pini subaka yawmal qiyamati no daro waada kono waano yimɓe no kirti ha keddi ina padi hajitade hendu no yahranno ɓeɗo pina fee jeere ɓeɗo pina ƴeewo bey mumen ɓeɗo uddito e bitikaji mumen jangguinoɓe pee kalaji mumen mawɓe jamaji tinniɓe jamaji fo jamaji tan ha heddeda ha yimɓe keppa puɗal naangue jam naangue de kam ɓuura han wet fuut ɗum ne alamade puɗal naangue no waɗi mandarga mum yimɓe cikkata ka ɗon puɗo tan ha lewru ndu wiye naangue ngue wiye ɗo kaccete funnaangue hirnaangue he ɗo tan naangue ngue wiyata kaccet hono no imama mon wi joni ɗo tan ngue yaltata naangue ngue so yalti waɗata ko duuɗal ɓalayal ina yaha hendu no weli ha ɓoye neɗɗo wi onon kam ko ɗum woni yi onon hanti yimɓe mbatte yeddidirde ɗum de meeɗana wat ɗum de meeɗana wat nangue yaha tan ha ngue yalta hedde métre eji 5-6 lewru ndu no wiye ɗuggel caggal mum tan ɓe cukkodira noon ɓe cukkodira noon ha ɓe jotto milliyeɗo mbiyeten 10 heures subaka ɗo tolno ɗo tan 10 heures subaka tan lewru wiya no wirto naangue wiya ɗum a yahata so lewru wi no wuro ga naangue kala ɗum so wimo wuro ga kala ɗum woni Allah wimo jumi as-samsu wal qamar kamɓe potta tan ɗum wona tan leydi asman ko wonno e less asmade fo ruuya lawol gotol ɓe potta wa sarat haba'an
mansuran wonta hay tundi bolde dine hay hunde wonta Allah wi ñande hen kettede aya qur'ana goddo Allah wi men do ko wojjumi as-samsu wal qamar to suratu yasin wonda Allah wi mon las-samsu yanbaghi la tudrika al-qamar wala laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun ñeden falako firtete itte halam lewru ala falak ñaden bolol nangi ala bolol hodere ala bolol leydi ala bolol gotel fo ala bolol gotel fo moy ni yilla yo bolol do sotta bone wada Allah wi be do gede tati ila bariqa al-basar wa khashafa al-qamar wa jumi'a as-samsu wal qamar on gandir bi adama wi'ata ñaden yaqulu al-insanu yawma idin bi adama wi'a ñaden ayna al-mafarru hodo dogirte hol ko heddi han siko peeje gasina watte siko neddo gayni peeje da wadata alaysa bi adama doga yaqulu al-insanu neddo wi'a yawma idin ñanden ayna al-mafar sabano way hulde e denjaade e faayde hodo dogirta o dara jahannama hodo foti moolaade be njaabe subhanahu wa ta'ala wi'abe kalla ala la wazara hayda mogga ala bana ngandida mogga ay dum do ay moggaade ko ni hay ni ala andi neddo so dañino do ciatil lek wala dañi do birikel teddinge wala dañi kam neddo ma mogga he Allah wi kalla la wazara hayda mogga ala sabakaaje duggotima jahi be baale be gertode ndini gonti hendum daayi geeco waglatima yawmal qiyamati mo wonti jahim mo dare yeso bi adam gasni hay hunde heddaaki be mbiyata do aynal mafar tawta ko malak bete do asrafil tiimi yimbe be asrafil tawta ko ñanden dadima non hande asrafil gila ñande Allah tottimo yamirol malaikaaji di fo badiro liggey mo nay bi asrafil nan tuggi ho ndudo no nelaado sifori mo ni wi ko ni o wadi homo tuggi ndudo ley homo fongi ndudo ko fangi do jungo go homo wadi Allah do ko ko wulori homo andi wata Allah hal taw tinani haw firta aduna subhanallah dum nek hakkude 10h e 11h do firtata aduna kanko no yahdoro hen no yete ko wari haaka fo mayda hen halfulaare nambiya sika tawi tan kala de liddi walla tewnina ina safna ha bendi damu ñan hen asrafilu so taati wulam leydi asman ho duggotima asman o heli dow ada Allah wi mon do fa dakkatan wahidatan ko helande wotere fo di keldata asrafil yaata hen dum woni subhanahu wa ta'ala wi dum koy alamande ji yawmal qiyamah kalla la wazara ala da mola o ruttiti o haalade men ko woni gonga ko o wi ila rabbika yawma idhinil mustaqar ñanden kota Allah to jaajoyte kota Allah to yottoyte ila rabbikal mustaqar ñanden kota Allah yawma idhin on ñalawma ñanden yimbe kodoyto Allah ñanden ko ton pindawan si yimbe ndawani ton Allah wi so be ngari woni to gal janna jaygol mbo yidi o nana dum aljanna mbo yidi o nana dum jaygi wondo wi mon qur'ana wa anna ila rabbikal muntaha ko dala do fotate yawtitaake wi adama sa dan ni men yilo yo dépasse ha yottima da Allah do ko don gaynata wonta yaw Allah wi non do siko tawi wa amani gasi dendangal do dengere hadanno ya yawti dendangal ko jannata e lewru rattini dendangal ko naanga wadanno natti wont dum gasi caggal dum neddo yodo dogorte Allah jaabimu dum hayda moolaada moggaada danda ala hande kay ko ta am do tan galton o wi ñanen so be jottima don won ko be kaldata Allah hol ko be kaldata subhanahu wa ta'ala ñanden yunabbaul ansana bi adama halane yawma idin ñanden bima qaddama ñande jibina ha may ko wadno woni bima qaddama ñande jibina ha mayde ɗum woni bima qaddama o haalane ñande o jibina ha ñande o maayi ko waɗi wa akhara ko waɗana ñande o jibina ha yawmal qiyamati ko waɗana ñande mo haalan ɗum haalaga e haaloɓe ɓe ala hen mo jiɗɗa yumma an wo ka ala intermédiaire ala e jaggu kala ɗum ɗo tan anne ballitoroɗa tan cooda ɗum biig ɗum ala to wiya nas yunabbaul insanu bima qaddama wa akhara kala
ko mennaɗa wadde ko moƴƴi haale kala ko mennaɗa wadde tahira addana ɗum ɗo woni neɗɗo habre no no ardo wayni no défili o wayni no hasbore nde wayni kesgol golleji ɗi no wayni dendagal ko menno wadde ko ɓooye joni ko wanno e ko wattandi ko famɗi ko mawni fo wadde ɗo woni Allah wimono nokku goɗɗo to surat Kahf Allah wi wo wajadu ma amilu hadiran ma to arab kaynen fo en nanimo joni wo wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahadan Allah toñata hay goto ɗo e nder oɗo mana imam al-Usri goto e tafsiroɓe Qur'an o wi hada al imba ngol ɗo kabrugol ngol wonata ko yawmal qiyamati golleji ɗi mbaɗata ɗum tagi muhammadun salawatullahi wa salamu alayhi wi en e hadithu sahih an abi hurayra qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sab'un yujra ajruha lil abdi ba'da mawti wa huwa fi qabri man allama ilman aw ajra nahran aw hafara bi'ran aw gharasa ظلا أو بنى مسجدا أو ورق مصحفا أو ترك وليا يستغل له بعد موته ويدو عند المعنى كادو حالك سبحانه وتعالى ليكو نلادا فرني من ويدو كبرة تاكم بندا كو أدي إكو وقتدي بي آدمين دانا جدي جيدي دي براج هده توادم ينادم دي ماي أبا هده توماتون هلدين jangina gandal ngal ina jangine ha yawmal qiyamati mbalana yimɓe caangol ndiyam ina jara hen ha yawmal qiyamati gasana yimɓe woyndoɓe jara hen ha yawmal qiyamati loranaɓe leɗɗe koɗe banana koɗe gan on ɓuuri ɗumanduma to min ganda leɗɗe loreteɗe min gandi tan kawrde lekki banana jeere min cooden wotol min maako min ɗenna lorde leɗɗe si yiɗi ko ɓuuɓoje tan lora tan yimɓe ɗan ñalla hen ina ndeyta hen tan no nguleɗi ɗen leɗɗe surtout ma noon ñamateɗe yawmal ma tawoyma toon walla mahana julɓe jama walla mbaɗa feere no mbaɗirɗa jawdi ma kamil Allah o muule julɓe keɓa ɗum ne jangira walla goppa ɓiɗɗo meƴƴo kala de juuli we yo Allah yaafa jignaɓa ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗi no tawma qabri ma yawmal qiyamati wonade hay on tawatama toon janganede Qur'an tawatama toon waɗanede sadaka moɗon gandi matawde de mayɗo wiyata amin kay mataw ñalɗo wottade o kam hayne on kam ina andi wonko ñalda yar tufam ñalli yarde maaro ha ɗum ɗiɗi yo Allah jaabo haɗa sago wiya noon no Allah jaabata tawde kanko reedu makko heewi kono ɗum yettoytaka mayɗo yatata mayde sadaka buuɗi en sadaka guerte en sadaka lacciri en sadaka kalis en dara yettotaka mayɗo yettoto mayɗo ko ɗeɗo gueɗe gueɗel gonngel ngel ɗum moƴƴo kala ne juulire jignaɓam yo Allah yurmoɓe yaato koɓe ɗiɗo soɓe goto soɓe non mbawi fodde fof yo Allah yurmo jignaɓam ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗe ɗe kabreteɗa ɗo ko banneɗa ko adi e ko wattadi ɗeɗo gueɗe jeeɗiɗe ne nafa ɗo fidaw wala fidaw ñaaƴi fidaw fidaw ñaaƴi oɗon gandi mbaɗe daade naggam jangge fatiha naggam jangge ɓulu wallah naggam walla ko timatono yenade ko oɗon coow o yowat ɓulu wallah ɗum ko bidaji surtout billahi ɗen mooli Allah kala mayɗen ko jahannama rojeɗen mooli Allah mayde sa ubbi ɗum tan ɗum to pokkita so sugo joorama leydi tan won satɗon duwa o yaltu fokin jaa tawde soɓe jooɗot ɗon tan on mbiya wat naggam yaltude saabu kala ko on dañani ɗe juunoton nde on dañata ɗum bada sala kala ko on dañani e mayɗo ɗe juunot ɗum ɗon nde ɗe juunoto ɗum nde on dañani ɗon o yaafaka ɗon on jaafaka ɗon c'est fini ko mbawɗon wadde fof ko ɓalli mon artat son mbaɗi ndiyam onon jarat son mbaɗi maaro onon ñamat son mbaɗi lacciri onon ñakka ko mbaɗɗon fof on ñama son mbaɗi kaari onon peccat coodo yon mburuji nawtor galleji mon mbiya kaari weli mayde kaari de hande yimɓe ñalde ko ñamde maaro fecci kaal ɗum naara windaki de subhanahu wa taala wi aɗa nana de Allah subhanahu wa taala wi balil insanu bal ko woni al insanu neɗɗo ala nafsihi e dow hoore mum basiratun ko hujja peeñɗo neɗɗo ne andi hoore wiyana goto men fof ko waɗata ɗo enen ɓe goto men ko ñaldata wadde e ko walata wadde anda ko moƴƴi en anda ko boni en anda
balil insanu ala nafsi basira neɗɗo no humpiti hoore mum ya muhammad neɗɗo no laaɓa hoore neɗɗo no laaɓa hoore mum walaw alqa maadira allah wi hay so addi million ngantu hay so addi temedere million hay so addi million ngaji nogas ngantu ɓiɗa adama nandi hoore ɗum tan ko wi neɗɗo ko hujja laaɓa e dow hoore fala yahtaju ila an yunabbi o gayru goɗɗo fotani ɗum wiide ko ni mbaɗa aɗa andi ko mbaɗɗa kay li anna nafsahu shahidatun ala ma faal sabu dendagal ko waɗi hittandu no seedi ɗum noppi mum e gite mum e juuɗem e koyɗem e terɗem tout ene ceedimo woso yuhasabu alayhi mahma ata bi ma'azir homo fayi habrede homo fayi hasbede homo fayi ñaawede homo fayi yoɓede ko handi e dendagal ko terɗe makko ɗe e koɗe kaali ko e koɗe mbaɗi ko e koɗe jeeyi ko wa jadala ana kama qal subhanahu wa taala wi ene deftere allah teddunde iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba a yoni hoorema hasbore aɗa wawi hasbude hoorema aɗa andi ko ñalduɗa aɗa andi ko mbalduɗa aɗa andi ko bedduɗa aɗa andi ko kirduɗa ndeke ɓi adama yoni hoore mum ɗum taki imamul farawi balil insanu ala nafsihi aynun basira neɗɗo e hoore mum ko yitere yiyoore